wulango jamma ko wulango jamma ina bone bawɗo ina bone kadi bawaɗo holyo. assalamu aleykum mon yeeɓiyankoɓe Winndir TV min calmini on kala e kuuɓal min ñaagri mon Allah moƴƴere en gartiɗo hannde émission meɗen wulango jamma accittake e goto ene waɗano on ɗum Dieynaba Ceerno Mamadou Bocar walla mbiya Dieynaba Ceerno Samba Dar Sala Dieyni ha hannde ko debbo Seeno Bousoɓe rewa Diadiaɓe haaldata e moɗon hannde noon gaddanɗen bandiraɓe ɓe koko faate politique ha hannde mbiɗen ko politique wona kadi ko hen paaɗen en garino ɗo henne émission min ɓennuɗo affaire politique eɗen kaala haala organisation ngaji ɗiɗo jarata et tout ça hannde noon gadduɗen ko leader uji ɗi leader uji politique nan ɗo gara wonto garata hay guure mbaɗa politique mbaɗa meeting ngaji mumen jaaha gacca ɗon fitina holno fitina o way fitina moɓe gaccata ɗo no woni tawa an aɗa jogui keeɗan gonanɗoma e wuuro an leader o aɗa foti arde e wuuro he aɗa waɗa organisé meeting keeɗan gonanɗoma e wuuro o haalanma wima tawde meeting koko foti waɗede ko foti waddede organisation ni ko foti waɗede ko holno yarata mbiya on kala ko foti waɗede min somi ari mami réglo jaaha loya basuji loya sisuji e goɗɗum kala ko faate organisation meeting mbaɗa hay ko ganduɗa ni an ene fonno wasde waɗede ni an mbaɗa pour yo moƴƴu pour kadi leader o so ari yo welto mbaɗa leader o ara tawa foof ne paari machallah ne rewi lawol yimɓe mbaɗa meeting mbaɗa fofof hunde rewa lawol organisation feewa machallah gasa gadda facture o kolla leader o manam ko gadda dokken exemple tan gadda temedere mbiyama ɗum ɗo ɗum nani ko ɗum ɗo foti yoɓede ɓoyma ijam an ɗum ɗo de heewi a wawano wadde tan 50 mbiyama min a wiyanimi ko ɗum walla ko ɗum de kalamam de mbiɗa ko yomi waɗ kala ko foti waɗede yomi waɗ donc mi waɗi kala ko foti waɗede kadi foof rewi lawol feewi donc ko ɗum ɗo foti addede an itta tan hunde totta on te ko tottuɗa ɗum ko kañum e hoore mum ne andi yonata so yoɓi hen ko itti hen ko foof haydara heddata ko yellini est ce que ni mankata ɗum ko goho fitina fuɗɗima ɗiɗowol ngol jalta kadi mbiya yimɓeɓe aha mi waddi on e kaari mi totti ɗum kadia o te kadia tottuɗa kaari o so yoɓi hen ko organisera ko tan gasi walla ni wasa timmude aɗa andi ɗum ɗon a addi jiɓru jolta e oto ma jaaha goppa hakkude yimɓe wuuro ɓe noon e on mbiya kaari tottama jaɓani tottude min kaari tottama jaɓani tottude min noon tawa kaari ko totta ko kañum hoore mum so yoɓi hen ko waɗiri organisé ko gasi timmata walla ni rutto kadi ene yaaha ene ñamloyo ko yoɓiri taw onon on pamirano hon noon jeeton tan ko kaari tottama kalis te kaari ko totta ko haydara ala ko nafi déjà ɗum ɗon addi fitina hakkude mon e on ɓe mbiya kaari tottama minen min keɓani gueɗal amen walla kaari tottama ñaami adda haareji adda kadi jiiɓodiral hakkude wuuro adda kadi hankadi yaaha ha jibina en hakkude yimɓeɓe donc ɗum ɗon ene jeeya eko leader uji kewi wadde te à chaque fois kadi eɓe mbatta mais enen ndeysani en pamani mboɗo sikki te kadi en gowta par ce que à chaque fois kala nde hunde nde yonti organisation ngaji ɗum ɗo hen meeting ngaji jonti ko la même chose te so ɓenni kadi ko enen tan kadi kedditto kadi e koye men eɗen daña probléme aji tawa kamɓe déjà ɓe jeehi en général aɗa soɓe gari ɓe mbaɗi meeting ɓe jeehi kadi gasi hay goto wonta yiide wonta nandeɓe kadi ko ha nden yonta te ha joni enen en pinanani ɗum leader uji politique ɗi sine gara yo yimɓe kalde mabɓe gonga haaldude gonga nde woni holɗum an keedanɗoɓe e wuuro o toujours ko baddata e mabɓe ko yo leer lerde nde woni holɗum jomum aɗa organisé ɗum meeting mbiya ɗum à peu près holno foti potmi wadde dépensé jomum wima ala ko jiɗɗa foof mbaɗa somi ari tan min mami réglu foof won hen so gari ne degla kono won hen so gari deglata gacca ɗon fitina ɗum noon kalantumi ko heɗɓe e wuuro ɓe ɓe gonani e wuuro ɓe hannde ko ɓen ni jiɗmi haaldude par ce que en général ɓen hannde ne daña hen caɗele no fewi so jomum ne waɗana jomum organisé meeting yo haaldemo ko leeri aha min de mbaɗa waɗanma ɗum ɗo ka poɗɗo wadde meeting mbaɗa waɗa organisé joni haalnam après holno foti mbaɗa tottudemi min mi anda no mbaɗirmi organisé jomum wima ko telma joguimi annene kaaɗa e telma o tawde so tawi wonde diwi ɗon kadi wontata ko an e hoorema kadi aɗa yiilo no joɓirɗa ɗum kadi jarani
donc ɗo on wima ya haat ɗon pewnna ɗum no woniri ni ko wawi hen mankude fof so ari kañum ko kañum wima ya hannu ɗon kanna ɗon woni hen noon mbiyatma tan ko waɗa somi ari fof mami réglu an jaaha yidde yo feew mbaɗa fofof hunde fof mbaɗa hen pewna ha feewa jomum ara itta ko ganduɗa ko wonani hay feccere feccitande ko fonno yoɓede ko yaaha woppitma e caɗele ɗum ɗon noon ko enen waɗoɓe organisé meeting aji ɓe heɗɓe nder wuuro ɓe ko enen poti jogade on ɗum ɗo ganden ko mbawɗen à chaque fois yo leer ha joni koye leader uji kaldeten par ce que en jiiɗo woni leader uji so yimɓe organisé ni ɗumen meeting par exemple an joni oɗo leader hande en foti yettade ɗo hen 14 heures yimɓe foof jooɗon e paada jomum jooɗo presque ha 20 heures arani ƴeew noon ñalluɓe ɗon tan guila nden ha joni gottima ɗon mbaɗi ɗon hunde fof goppi galleji men guila subaka ne goni ɗon jooɗima ɗon ha won certain heure jiyanimo alay saago jaaha joni no fed noon jeehi an leader o jettoɗa hedde 20 heures walla 19 heures gara tawa yimɓe fof kooti heddo noon aɗa wiya gonanɗoma e wuuro o waɗani ko foti wadde walla ko wiyatma ne jogui yimɓe ko woni koye funtudema walla eko way noon tawa ko an woni mo respectani heure mo poɗɗa arde o pour tawa ɗon ɓe poɗɗa tawde ɗon ɓe taw noon yimɓeɓe jooɗima ɗon ha tampi donc soɓe dokkiri en général heure uji yoɓe tinnor siɓe Allah ɓe respecte heure uji ɗi ko nden kadi ɓe mbawata kadi wallude kamɓe organisé noɓe ɓe ko heedanɓe ɓe wuuro ɓe ko nden ɓe mbawata wallude ɓen kadi aussi yimɓeɓe mbawa kadi heɗade ɗumen e respecte ɗumen par ce que kañumen e koyemumen so tawi a wi leader ma koko arata 14 heures jooɗima ha 19 heures leader ma arani so ɓooyi hay kamɓe koyemumen soɓe kaali yimɓe wuuro ɓe kolata koɓe ɗum ɗon e hoore mum kadi ne wawi addude firina hakkude jomum e yimɓe wuuro mum donc ha hande ko leader uji tan mbiyatmi yo mbattu hakkillaji no fewi mballa heedanɓe ɗumen e guure ɓe no organisir kadi eno yimɓeɓe nanirani ɗumen banggue mo ganduɗa ko fate meeting aji ɗi so tawi élection ngaji jonti aɗa yiiya ɗo hande leader ara yiyade campagne so ara yiyade campagne ne foti ene nawora journaliste uji ene nawora caméraman uji ene nawora te so are yiyade so are station par exemple ne jogui auto ji 3 4 5 ne wawi ƴettude 500 000 waɗa ɗum e essence taw ko par jour noon mbimi taw ko par jour tawa kadi so yeehi haalaka hôtel aji ɗi jomum jippoto haalaka ɓe yaadi ɓe ko ñaamoɓe ko yaroɓe ɗum ɗon foof ƴeew oɗon dépense jomum ne wawi dépensade jour goto ne wawi dépensade 1 million walla ni ko voir ko ɓuuri ɗum gonda e jomum noon journaliste o gonda e muɗum ha campagne gasa son garti ala ko dokkata ɗum so wona mbiya ɗum 50 000 nani te 50 000 a ƴeewi jomum jogui ko matériel muɗum matériel o koko bonata koko panata koko changete jomum kadi woppi ko galle mum haade mum yaade kadi a anda no waɗi ha woodi ko woppiri galle mum yeehi yaade ma ko gonga ni neɗɗo yadirta e neɗɗo ko yidde mais kadi aussi yidde nde kadi foti yadude koye ballal par ce que so tawi neɗɗo yiiɗima ne yaada e ma ne daranima ne heedanma on banggue on annene yo wotto keedanɗa ɗum donc ɗum ɗon kadi ene jeeya e caɗele leader uji ɗi ko journaliste uji ɗi e ɓe jadata caméraman uji ɗi e woɗɓe ko jadata e mabɓe ko ne jogui caɗele ɗe dañata e mabɓe par ce que kamɓene vraiment yoɓe jippinto hakke yimɓeɓe so wona tan ina jaade mabɓe ɗe jiiɗiɓe c'est vrai mais kadi wonko ganduɗa kadi kamɓe eɓe manki timminde ɗum leader uji ɗi yo mbattu hakkillaji eɓe gondata ɓe journaliste uji ɗi vraiment eɓe mbaɗa jankontel caɗele ɗe ganduɗa hay goto wawa widema ko ni foti te yimɓe fof ne gandi liggeyaji mabɓe ɗi machallah message uji ɗi mbaɗata véhiculé ɗi e koɓe kalata ko e tout ça nafoore wonde hen yimɓe fof ne gandi no way donc yoɓe mbattu hakkillaji ɓe jadata ɓe ittan ɗumen hakkeji men ha timma banggal campagne aɗa yiiɗo henna joni leader goto ummoɗo hennene yaaha pour waɗoyde tourné dokken exemple dabɓo tan ko wayno oɗo inondation baɗɗo aɗa yiya leader ara yaada e des site internet yaada e ɗum ɗoji média ji kewɗi yaada e mumen balla ɗum wadde tourné kene abboye 10 jours walla 1 semaine jomumen no gonde e jomum kala ene pilma ene kaala tout ça yimɓe kam ne gandi joom journaliste uji e caméraman so jaade neɗɗo yimɓe fof ne gandi ko liggoto te yimɓe fof ne gandi kadi ligguey o ene wayi musde surtout oɗo moment mo gonɗen jomumen garta gara yiyade guitta 100 000 200 000 mbiya jomumen ndehe te taw jomumen pecci goto fof dañata hay 5 000 francs moƴƴo te taw jomumen ne goppi haaju men fof ne jaade ma on banggue kadi ko caɗele ɗe yimɓe dañata e leader uji ɗi donc ha hande ko yidde andinde tan leader uji ɗi yo ballu yimɓeɓe no fewi no yimɓeɓe ballirtaɓe ni kamɓene yooɓe ballu yimɓeɓe ko gonga ni goto fof ne waɗi ɗo heedani goɗɗo o kadi goto fof yo jippin hakke mum to heedi ɗo ko ɗum woni ko mbiyeten ɓe mbasa addude firtinaji hakkude yimɓeɓe par ce que ɗum ɗo henne ko kalnoɗen nane ko sen garti hen ko addude fitina hakkude wondiɓe e wuuro par ce que so tawi neɗɗo ardinama hunde tottama hunde tan hakkillaji fof koye mum keedata donc noon ko tottete ko
yo taw ina timmi taw kañum ne dañata hen caɗele ko ɗum kadi addanta jomum sene arta kadi janggo e jaam so jomum noddi noote kono wonnene waɗe tan so jomum noddi hankkadi koreji mum mbaɗa ɗum beddi sa par ce que mbiyata ko ina totte tottirta tawa Allah ne andi kadi ko totta ko ala no way timmata hay ko feeri ko donc ha hande ko ɗum tan jiɗɗen haalande bandiraɓe leader uji politique ɗi yo ballodire meɗen eɗen ballodire mabɓe yo ballodire men ɓe jippina hakkeji men ha timma hande noon ko ɗum ɗon gaddannomi hande bandiraɓe e wulago jamma accittake e goto eɗen mbiya yeeɓiyankoɓe Windere TV tan yo mbad like mbaɗa partagé mbaɗa aimé mbaɗa commenté Windere TV wona minen ko onon ha yesso ko lawol wulango jamma ko wulango jamma ina bone bawɗo ina bone kadi bawaɗo holyo